Delta, Delta, oh Delta, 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 oh Delta, Gandayosi. Delta, Delta, oh Delta, Gandayosi. Delta, Delta, oh Delta, Gandayosi. Delta, Delta, oh Delta, Masallah en do hande e Diawle Thioub hande programme men deuxième édition salmini julde Philippe hande jibbina programme men no masallah daldo e Ceerno Abdou non programme o holno yaari e holdo fuddi wiyama reka salminama no feewi kadi programme o vraiment rawane ɓe mbi min banno ko zaksira mais hikka Allah waɗi min gartirɗo e Daara Thioub vraiment programme o kadi yimɓe nanano ko min nodde tan kadi ko pulago felliɓe leede terminé hande ari ɗo e Daara Thioub yidde hokkude Daara Thioub na ɓiɓe fulɓe ndewnel mumen donc nak amin mbaɗa hen machallah affaire o joni waɗande ɓoyata fuɗɗo ni inchallah jaaɓi par ce que yimɓe nan garda koto seeɗa seeɗa donc nak ko minen ɓe tata jaaɗo e Daara Thioub vraiment heddiɓe noon ko fowji ɓe gimmi Guédiawaye ɓe gimmi Thiaroye ɓe gimmi Keur Massar ɓe gari ɗo ɓe gimmi partout awa fam mais minen ɓeɗo vraiment kene jaaɗo e Daara Thioub felliɓe leede terminé o ko Diallo Abdoul rewnoɗo salminde moon e haalande moon no masallah a weltanama no fewi e sokhna Hawa Dia masallah ñantimide no fewi masallah pulago no feeñi no wadde holko anne ko mbaɗa ɓeydude hen e ñalawma hande yimɓe fof beltima yimɓenen puɗɗo arta ɓeɗon estade ɓeɗon ga e ɗumɗoji he noon no masallah holko waɗa hen ɓeydude machallah ko weltata tan wonno so ɓe mbi haala pulani mbiya so neɗɗo weltima wonkata hayno haalde mais min komi beltita mi wawa haalde ndax mi randi ko puɗɗimi yiide joni ko puɗɗimi yiide e ngal ɗo garangal e ɗiɗo délégation ji garoji gillanani mbeɗa andi so awa kihiide mamin dañ komin jiiɗi ko haala pulani noon ne mbi aɗa wawi luwde 16 luwa musique luwa goɗɗume matériel kono a wawa yimɓe mais vraiment mi weltima no fewi Daara Thioub naɓe darima te min mi ligganakimi koɓe mbawi yobdemi ɗeɗo darde mi yii ɗo yet ko wayno bigaɓe en kamɓe fof machallah hamme faɗi mbara en Guédiawaye no mardanaɓe fof marani feccere nde fof gari ɗo mi weltima hen machallah kono kadi son jiimi haalani hen à 100% tan ko weltade ha tawi mi wawa haalde mais yon gandu somi limi mi juumat ɗo ha kihit tan inchallah mamin garte moon pour kadi jiyon programme o no yaari machallah no masallah jarama Seydi Dia ñalawma weltare hande e nder Daara Thioub sababu ñalawma noon sen jiiɗi mbiyen wono sohna o biteɗo Hawa Dia e ko kanko sen jiiɗi mbiyen ñalawma o ko kanko teddinira ñalawma o hande e nder Daara Thioub e donc en mbawa haalde ni arte e weltare billahi en mbino yimɓeɓe bisimilla mabɓe alhamdoulillahi rabbil alamin min jetti Allah no fewi kadi min beltima hen min mbawa haalde billahi min beltima no fewi jarama Sowa TV mom ko ɗum tan wonani ɗo yete amen machallah yo Allah naw ɗum yeeso ya barka Cheikh Oumar inchallah rabbi ɓe ko woni deuxième édition donc parce que rawani min jaado centre Zakirat donc centre Zakirat mi banno rawani Allah waɗi donc waɗi réussir dow jaam donc mbiyata tan ko alhamdulillah wiyete hikkane min gari ɗo e Daara Thioub minen felliɓe les déterminés donc min gari ɗo kadi donc hollide pulago ngu kadi aussi nde tawno ko ɗum tan min jogui ko hen min dillata kadi ɗum tagui min ummade donc machallah aussi donc kamɓe wa Daara Thioub ɓe cofnani donc ɓe gari mi puɗɗima notade no fewi donc heure fuɗɗa hedere o saaha boran gonɗen koye futuro en mbaɗi arrêt seeɗa pour hokkude diine o seeɗa kadi ɗum ɗo mum donc ko noon mbiɗen ni kadi ko noon tan ha joni kadi yo Allah hokken kadi ne jofnirɗen ɗo kadi ɗum jom ko beltanama masallah no fewi no fewi noon ɗo debbo pullo contaɗo holko kalaji kihiɗo
machallah ko waɗi siasmo defde filon sanfure ko weltata tan weltande pulagu rek minen moom to pulagu fof min ton ko rappuluji o ko han pulago emin caggal men machallah gara ko wona pulagu ɗum noon pulagu yo yaaru yeeso kadi mbaɗe min en min jeeya pulagu mi ko ɗum tan kañum on fierté amen noon min mbaɗnata hagal battini mo wuuri oɗo jallon jafo fumi ko feeñi salmini kadi wa darde ko naami no ɓe mbiyata ni waɗi watte e wawde jeeya kono Allah ne wela rawane ko centre secteur hikka ko daari cuuɓ ha hande ko weltanade Allah tan kadi so gueɗeɗe juɓɓano fewano ɓerɗe jadata hikka wattata mais Allah ko moƴƴo Allah e welede muɗum e ɓerɗe jaaji tagi hikka watti eɗe ñaago Allah noon fof wonno rawane yo ɓuur noon hikka eɗe ñaagui Allah kadi yo ɓurɗo hen ɓeyden yaadude diine yanke ko surtout noon diine en en ɓeydu diine o no feewi juule e koor comme mbiyu tan koorka wona juulu tan e koorka ha so koorka ma yi continue diine meɗen saabu diine woni fof sa woni diine yanke tan ɓerdema laaɓat kono ñaagui Allah no yalla hokkumen sagoji meɗen ko darteten ko yalla hokkumen ɗum mi waɗi mon julmo wuuri mi yarlimon mi yaafimoɗon wimon gacci haqqe yalla hokkumen saaha kadi mo wuuri Seydi Diop debbo mo cilon daga weɗi koole ole nammaji wuro ceerno me baba talla debbo cilon debbo jontare kodde yimɓe kodde bewɗo mboɗo wonde domu daye bana gorko wono anani kono jooɗi hande ɗo to Dakar legal keɗu mbay fan samini jinnaɓo fof maaleykum salam ko ardi fof kadi ko weltanadema min mbiyatama ko Maimouna Diallo debbo mo tulde Thila goto e fellitɓe ɓe déterminé ɗum ɗo hande sa yi waɗama ɗo en ko yidde wurtinde pulagu ko yidde wurtinde leñol ngol kadi ɗum ɗo par ce que hande kala jiɗɗum hande foof ne foti weltade ala komin gummini ala komin darani sowona leñol ngol wadde enen foof eɗen poti wonde neɗɗo goto jiiden yummo jiiden baba mbeɗa leñol ngol ne yaara yesso par ce que en ngala goɗɗum ko wona leñol ngol so joɗidiri so coɗodiri tan laaɓat ɗum noon enen fof fulɓe eɗen eera hay goto woppa kala ɗum biyo mbimi e mbimami to woni ɓe nodda e keewal ɗo e daara cuuba bisimilla moon les feliɓe machallah yaran no fewi welta assalamu aleykum bandiraɓe min mbiyetemi ko hande ko fellitde walla mbiya les déterminé ko minen gaɗi e daara cuuba weltinde onon wonɓe ɗo ɓe min mbi Allah yoɓon moƴƴere saabu weeɓani on gacci nokkuji mon mi haalinane ɓe mbaɗi autoji ɓe mbaɗi motoji ɓe mbaɗi koyɗe on jettima aussi e ngol jagol gam mi jeppulago foɓɓane koye moon kelle kadi way déjà merci joni o notten do on jami kelbe nden wala do sito amona ko yawde on jaram kam Yari
يتابع دري تاني بيسات تيجي للفولي كوبرا نجيب بجاكي هبدا تولي بالله جنة بود كنت تجي نام دولة نمسي كمنا يا علي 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 ألا كاو هدوات ألا هدوات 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 ألا كاو هدوات كلا دو Pode preneva, tudo passava, tudo mudava, e a verdade de dentro do campo, vai, vai, Hey ma pandam an kam holko gonduɗa aɗa suni koy bandam ine haali mi sunon sabu ko gondumi ko kala gonɗuɗo e ngoɗo rendo ne haali wondude ko gondumi ko pandam haalnam holko gonduɗa bandam hanki wonno ko ballodiran hanki wonno enɗe mawɓe no wonno hanki wonno tendiragal nde wonno kono baddi bandam hande ɗum ekki ko nden sunare gondumi hande te wona min tan foti wondude e nden sunare kono min bandam ko jiɗɗa haalde ko koye rendo he gonmi kono mi yiyani ɗum ɗo bandam a wonata hen goto sabu ko jiimi ko an a yiyani te mboɗo yenana won wonɓe e ngoɗo rendo mbayi kono mani kono hande mi daro mi holluma haɗu holla rendo ngo holko woni sunaram min dende nden sunara bandam aɗa yiɗi yiide sa holli kam ɓe mboɗo yiɗi yiide wadde kam par mi holluma bandam ko ɗum ɗo nangi wulde tan aɗa yaha yimɓe fof woni wuuro tan ene fof assalamu aleykum jonta workaji assalamu aleykum waɗɗa tan aɗa sagi eyyi min de Allah waɗata hay
لا إله إلا الله onon naska onon nin somi heɓa onon on ngala droit hamde ya hol ɓuri mon mbiyamo ko naata gasam keɓi koyngal warta ni wayi ko tan e mor e ka jas aha min mi heɓa onon kaɓe kono an ka jas an morma dalil an peyma ñande fof ko ɗo gora sa yi ha yiɗe ñaltoy e tello ga e tufde maayo he ha e bonna sahiraji am fof mboɗo muñi mboɗo jaabi Allah hay hunde mi heeɗa haala ndema mbiyaɗa haɓe e mor an gas an dalilu gasama nani tufde nani sa tampi fof to e calen kono ala hunde goɗema wondude sahiraji min tawi min otono min otono ɓuuri min otono min otono wala galma wayno nani ɗum woni sunaram hande bandam an kay bandam ko juriɗa ko ka poɗɗo ɗum sunade ay ɓe tato ɓe jiiɗa ɓe goni doole leydi ɓe juumi darade ɗo aɓe ñamodira ɓe mbaddi noon ko hanani kono bandam sa yi mbori ɓe mbaddi ko hanani saabu ɓe tato moni kala ina sohlay goɗɗo o kono bandam min wonko jiiɓi hunde mawde sukaɓe rewɓe susɓe sasɓe hiroɓe te liggotoɓe e doole mumen e gorendo aha kay hollammiyo e ngo rendo kamɓe noon ngoni ɓe kanko hoorema muus kono min kam votation am mo jippi ɗum de ko hande nanni kono noon muus oɗon gandi mbaɗo no hawwa weɓande kanko kaali so rendinama o tottama ko noon artiri musuɗo mbaɗo noon weɓande waɗa so kala ko foni kono kalne ganda e moƴƴal ka tugre so ɓoyi ɓori wiide woni ko moƴƴani ɗum moƴƴani ema mbeɗa jogui ɓanam gorko ko politicien mbeɗa yinno doole mon ɗe e doole amen ɗe ndemnen gonen ɗoɗu mballodiren kadi saabi Allah ɗum tan jinno bandira debbo min nani haala ma en no nanirɗa min ni ko noon min goni minen komin fedde mawde kala e saaha min dentat amin biye komin biyata ko ema min dentat ko noon he arret an kulol ma renugol ummata koye ma mukk an o mata nanani ko haali ko yo refto nana mbimami mbeɗa naniri mon fedde mawde mbeɗa jogui banam gorko ko politicien mbeɗa yiiɗi doole mon ɗe e doole amen ɗe ndenden gonen goto ko mbimi ko hene laaɓi arande ko kaltumami mi anda ka poppiɗo mi anda ka puttuɗo mi anda ko ndiyam pattuɗa jippuɗa e hoore ma sinno kone gonmi ramata mboɗo jagga sagata daronde wona mbaɗono mani hawta yiyam bedda anda tawi noon mi natti wonde ramata aha ane bane goto nanɗon ko mbuuɗo amen buddiɗe amen ɗi min ndendimi amin jiiɗi wonde ɗi mbiyen yon ngal popporo ɗon ɗum kanko mo mandilira on cuwa wallahi sinno wonano ko mbimami ko mami watte dege fayida haala ka dal minen dental amen ngal min dentiri ko somin fi min pewna ko conele min pewna laccele min pewna orzavel aji amin jeeya amin totta bandiraɓe goto fo ene natto hen kadi ko faade haala politique haaltan min kono ɗum ɗimmit kada ñaagui ten yaafuya no fewi jaafoɗon
est ce que Fuuta hanki ko ni wano rewɓe dariɓe dadiɓe te yakoriɓe Allah e doole mumen kono Fuuta hanki wonno ko muñodiral e ballodiral kono hande wonti haasidagal e ñamodiral Fuuta hanki a wawa sendude ndemowo e gaynako e gawowo ɓe mbano kono ɓiɓɓe yumma kono hande fof natti ene tinnoɗen e koye men bandiraɓe ay goho so boni tan limore ayo kono so bowɗi jaadi yimɓe naayo enen jiɗodiren muñodiren sabu en ngala ko ɓuri koye men kono woto jiɗotiren e ɗemde mukk jiɗotiren e ɓerɗe hara min yiɗitire ɓerɗe noon fo jitten ɗi ñabbuji e ɗi ñabbuji won ñawmo ngandumi hen eyyi haasidagal hande ene huɓɓiɗiɗe rendo men en nam boni ɓerɗe joori asko hoynama jurum yeehi yimɓe certi hay peeje kawrani saabu haasidagal mi yiɗa bina mi yiɗa daña mi yiɗa hay gona wallahi nenoyam an ko haasidagal ganduɗa kono min woni goƴam ko kiram saabu kiram hande ko ñaw hande ɓurmi teskede hande e ngoɗo ren e mbaddat dandu ɗaminoɗa hedde yeesam Allah waɗi ngun dandu mi henma yeeso wonta hen haasidam tawa andano ko danmami o ko dañam e nder nguɗon dandu ko wallahi tawa anda arsukuma ko hen waɗa wadde noon monoye mon kala yo jaggo jungo mum fawa e juggo jomum nde won noon monoye mon kala doddama yo sene ara yo addoro jogi taare mum wona fedel wona jaasi kono ko feere mum wonani aduna kay wonani sinno ko jurum e beldare wallahi duniya yoɗa sinko juuloɓe keewi paam hande julɓe pamɗi moni kala ko julɗo wonno paɗe ɓooretake nanne e nder juma hoolare satti sabu kala mo cirlodirɗa fo daro janggo e jaam ina sartoya dental oy dental gande yonti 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 bandiraɓe fulɓe fulaɓe lamɗam felliɓe mbimon so tawi ko gonga saabi ngallo dental ko dental
fellitɓe mbimon kala ko renti huule hesse horme ittene gueɗal fellitɓe mbimon hay buuɓi ñaaki ko mandenti kula Allah wino enɗam holko jiɗɗa enɗam wimo joomum mo jokkini kala jokkuɗum mo taƴini kala ya taƴƴum fulɓe fellitɓe mbimon so goto fof jagri goɗɗo o ko bandum jam mo jiɗanɗa hoore ma yiɗan ɗum badde so goto fof jagrino goɗɗo o ko denɗum e on saaha hay goto wiyata goɗɗo o konngol ha musa ɗum fellitɓe mbimon so tawi ko goonga saabi ngal ɗo dental ko dental to goto e mon jooɗi fof yo rokku goɗɗo o jungo wiya ɗum aɗa yarlo aɗa yaafo yo Allah semmin men e ngal ɗo dental e tawno woni doole ko dental woni doole ko dental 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 oy dental gande yonti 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 ine wonno noon hakkude ma e gorko gawlani yooɗi mi yiɗo gorko fulɗomo aadi no ɓurani sattude ñamde keɓani on wiyete hol yon Olmoroni mama, baba jala musa, nebeke bisha. Mashallah. Bolori di baba, nebeke bisha. Ja, bieja. Don bola dau buhaj, koya moye. Olmoroni mama, baba jala musa, nebeke bisha. Bolori di baba. Papo pullo holli men omo yiɗi nana Mashallah. Nangu don. Timo yiɗi tan nafat min mbima kadi Seydou Dia kadi jiɗɗaɗo ko gorko gawlo belɗo farnorade woni gonga ko gorko gawlo kadi belɗo wiide joom gallam nanaya ko gorko gawlo kadi belɗo wiide banam gorko nanaya on wiyete Farba Samba on wiyete
Batan Farba ko kanko jeyi délégation mo fone acci yumna acci e sumna acci tom galle mum kono nde tawno an debbo mo raɓiɗen hakkilo sa noddi min noore min ñaagima sago giɗe sago galle yo Allah hokka sago ma si en suware to gonɗa fof mi salminima mi juurimama aduma jaraye en tawi ɗo siyen ko debbo mo cuwen debbo mo sala debbo mo kamugu debbo mo baɗel debbo kadi mo nolle on woni siyen hayya bilali bonara siyen suma bilali bonara siyen suma bilali bonara bandu nene suma bilali bonara bandu nene suma bilali bonara bilali siya bilali bonara siya lampuka bilali bonara siya lampuka bilali bonara o kon jutuje bilali bonara o kon jutuje bilali bonara bilali bonara tunana bilali bonara debbo sanduku lagu bonara debbo sanduku lagu bonara aciro hokkaka lagu bonara allahumma salli ala machallah o noddiren on notere holko tagi ɗum on ko wondemo manano ɗiɗonno hewde respect kadi min mbima dia eyyi ɗum ɗon Abdoul komi jiɗɗuno fariyatake ala moƴƴi machallah assalamu aleykum ko ruttade tan e weltade no mbirumi ni machallah yidde tintinde daara cubbunaɓe vraiment mi weltima tan ko ha min tan Allah gandi ɗum e weltade tan machallah e yidde tintinde mon wallahi mi yii darde mon no feewi gila programme o fuɗɗa on ñallanani ɗum on mallanani ɗum on gamanani ɗum kay hay ñalawma goto mi yi noon darde mon eyam wallahi mbeɗa andi wona ko mbeɗa ligganimon ɗum mataw on jiɗam tan korsinɗon kam jiɗan ɗon kam koye mon mais ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓ moƴƴere ya barke Cheikh Oumar mi weltima e mon no feewi ɓemin mbanno pareŋaji ɗi fof notima amen te ɗum hande nde saɗi billahi wallahi nde saɗi kadi mbeɗa andi fellitɓe daranima mon beltaninima mon machallah par ce que min mbeɗa nana haaluji mabɓe guila subaka ha hiira eɓe gandi daara cubbu kam ne yiiɗi pulago mbeɗa ñaagui noon Allah moƴƴere yo yaaru yeeso yo pular yaaru yeeso ndax enen en mbawa dañde ko ɓuuri pular vraiment mi weltima e mon onon fof nde wonno somi limi tan mi juumat ɗum tagui mi yiiɗa limde ko yidde andinde mon min Hawa Diade mi weltima ha tan e yeeso Allah ko Allah noon jogui jobdi yo Allah yoɓ moƴƴere invité uji jam noon ummide guila Thiès invité jam ummide guila Marda invité jam ummide ha Guédiawaye e ɓeeɗo woni bigaɓe en machallah on ko miñirade moƴƴo wonde Ibou Hawel en vraiment yo Allah yoɓ moƴƴere mi yi darde mon onon mbaɗa wawno noddude mon mbiyon ne woddi billahi wallahi mbaɗɗon pasuji mon dérangement uji mon garɗon mais yo Allah yoɓ moƴƴere mardanaɓe onon fof kadi mi weltinima mon hay son dañani ardine message uji mon e téléphone aji mon mi nani yo Allah yoɓ moƴƴere mi weltima Sowa TV yo yaaru yeeso machallah weltima